وأنزل زبورا نجمت ما أرشير صندوق السجابة يدام مي وانتت ليوري مي يدو هنا مريم المجيم كي مدينة بصعي نما سيدنا محمد يو الله وات مجي دمود وهل بدو ولا جل بين المصطفى رسول الله تانا سيدنا محمد ما يماجي نادي نمكت ذات مودو ملائك انددي ببتنا هاني تمبري سيدنا محمد بوچه جلود بلي للي نوري ناي جسي كاج چيني اماج ففنن دي دالي رسول الله سيدنا محمد ولي مكي فتانم ko jawdame gandalam ngaynat midum koy jaar de ma rasulullah mbadani mawlidon sheikhana ahmad tijani lahul mabamat inda allah lam yara ahadun siwal mustafa khairul bariyat sheikh tijani ataahu rabbul wara ma lam yara ahadun من الأكابر لا أماد ولا آتي مبديني مولينا الشيخنا نتجاني ومن كراماتي أن الطريق له يبقى دواما إلى يوم القيامة ومن كراماتي من شيخنا نتجاني أن المريد له تجاب دعوته في كل حاجاتي ومن كراماتي شيخنا نتجاني على نرى أبدا حر القيامات إن شد المخوفات ومن كرامات شيخنا أحمد التجاني أننا نسكر مع نبينا المصطفى من فوق جنات ومن كرامات شيخنا التجاني من عد في حزبه قد عد في سعد إن لم يكن عاملا سوء العقوبات شيخنا أحمد التجاني أصل المريدين والأولاد وابنهم دمار خير الورى فيه وزوجاتي شيخنا التجاري البودهم يخرج الإنسان في سفر فارزق لنا حبهم بهذا الوجودات شيخنا التجاري كم نال فتحا عميما سافيا عجلا مريد شيخي عميق للفيودات فقبل زيارتنا يا رب فضل لنا جميع ما نرتجي من كل حاجات بارك الله من الشيطان الرجيم جرانا وننتنا حكاله ولي بلون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه المهتدين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن صاحب الختم المحمدي تاج العارفين وإمام المقربين شيخنا ومولانا أبي العباس أحمد التجاني وعن خليفته على الإطلاق شيخنا وقدوتنا وأستاذنا المجاهد الأكبر الحاج عمر بن سعيد الفوتي رضي الله عنه وعن خلفائه ومقدميه وكافة أهل الله أيها الإخوة الأكارم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndirab min calmini on min juurima on min duwanima on min ñaagima on duwaw e gardini e calminali e allah baytir rasul sallallahu alayhi wa sallam ndirab allah wino en qaddimu quraysha mawni men tawaɗo ko mawni men ko jinnaɗo meɗen ko tanum nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ko wayni ko so kewi jondeji honani kamɓe goni hen mawɓe so wonano jamiroje mabɓe en mbatta hen haydara juurima ɓesu gandagal ɓesgu seydi cheikhumrul fouti radiallahu anhu tawangu ɗo nde won noon ɗo ko e galleji makko jeeya eɗen gooni ɓe jinnaɓe men mawɓe meɗen ceerno abdallahi nan ɗo yenti e musidɗo men jaatigo men ceerno mouhamadoul moustapha e dendagal tawaɓe ɗo en juurimamaɓe kamɓe foof en calmini en juurima sohnajo moƴƴo sohna ummo en calminima en juurima dendagal juɓɓe tawaɓe almum cheikhna ahmad tidiane radiallahu anhu en jetti allah noon subhanahu wa taala newnanɗo en gollude yawirore ceerno meɗen
cheikh na amati ya rabbi allah anhu ko kan ko yamiri kala aljuma yo jurbe wonbe e der lawol e dendu be dendira sabu allah be golla hadratul jumaati be batoro dum allah en wona sababu anelado allah sallallahu alaihi wa sallam teskobe ko dum kadi woni ko goba tijani en lawol gol gede tati woni hen woni magol ko lazim woni magol ko wadhifa woni magol ko hadratul jumaati lazim o wadata tijani en ene heedi matudo allah o e nadde mo hadara jomirado subhanahu wa ta'ala so rafiji tati cellanimo so selli e rafiji tetan so noddi allah notomo so halde allah jabuto ruhu makko daiman ne wonde jomirado subhanahu wa ta'ala en ref gorko mawni kinare so allah itti dum e bernde neddo o selli ref keddiɗo o ko haasidagal so allah itti dum e bernde neddo o selli raf tarbijo o ko waɗirde yeengo woni yitade hoore mum waɗirde kala ko waɗa o wasa waɗirde saabu allah ɗiɗo rafi ceti so cellani jiyaɗo allah ko rafiji ɓerde so cellani jiyaɗo allah tanahamad tijani wadda astahfirullah sellina hen rafi goto wadde salatul fati sellina rafi goɗɗo o wadda la ilaha illallah sellina rafi tarbijo o so selli noon wona kanko jiyaɗo allah maccuɗo allah o o pari wawde yaade hadara jomiraɗo ɗum waɗi wiya yoya hadara o waɗa wadifa wasifa o koye dental watte sen jiino jooɗorani eɗen gandi wonani woowi jooɗorede e goɗɗe e dewe allah he o jooɗo to o jooɗo ga kuccudiren holko waɗi ɗum tiinde hen duurɗo foof teskaɗon ko funnague teskaɗon ko suudu kaaba nde wonnoon qiblatul arwahi ko seydil wujudu alam chubudi kuccitirde dendagal ruhuji jeyaɓe allah kuccitirde mabɓe ko nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam l'imam malik radiallahu anhu goɗɗo meƴi tawde momo jooɗi rawda nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam omo jangguina omo huccidi e rawda he wajo wiimo huccid funnague yamira ko saɗa rewa allah ya huccid funnague o wi on min koye qiblatul arwahi kuccitmi kuccinmi ko e funnague funnague ruhuji ɗi ko hen kuccin saabu ko kanko woni funnague jaati funnague ji koye makko kucciti ɗum waɗi sellanimo wawde adana huccidde bangue goɗɗo o hucciti baytul muqaddas jomiraɗo o subhanahu wa taala teski ko huccirta toon ko welanimo ene jogui ko ɓuuri weldemo o wimo falan walliyannaka qiblatan tardaha min pay huccitindema min jamirma ya hucci huccitirde nde ganduɗa ndende welma e oɗon sirru e on mana woni baɗaɗo sirru wadifa yo yimɓe jodɗo mbaɗa dayira ñemtinta ko hadratul rabbani e jonde malaikatul rahmani en jonde malaikaji ɗum ñemtinta ɗum waɗi so en jooɗima en teskima ganden jonde nde e golle ɗe foof wona golle ɗo holko waɗi noon mawɓe min ɓene jamina yen mbat so en jooɗima en gayni yen mbat ko wiyete ko yen mbat ko wiyete taqdim ko no mbiyaton ɗum ardinde ko mbiyata allahuma inni nawaytu bitilawati hadal weddu ko ɗum ene mbiyata ɗum maqsad woni fandare gollowo inde allah maqsad woni code secret mo aɗa yettoro jomiraɗo subhanahu wa taala hayto gonno gollowo inde allah asmaullahil husna foof julɗo foof ne yamira yo ñagoroɗi allah kono kala hen inde nde a anda maqsad muɗum a wawa gollirde nde ha jananaɗa allah jaaɓi allah salima maqsad o woni ko nawanma haqiqa e nder inde he ɗum noon julɗo o wiyama ɓawde ko allah o jooɗi omo rewa e nder ticaniya yo haal fandare makko e dewal ngal o anni wadde ngal ɗum waɗi o limi fandare nde o haali kanko o wi allahumma inni nawaytu bi tilawati hadal wird ta'diman wa ijlalan laka wa ibtigaa mardatika wa qasdan li wajhika alkarim mukhlisan laka min ajlika wa aqulu bi imdadika wa awnika wa hawlika wa quwwatika wa bima wahabtani min an'amika wa tawfiqika musta'inan bik ɗeɗo gueɗe o limti o wi jomam mi anniyima ko gandimi janguɗo ko fandaram hen tan ko mawnindema e teddindema e ɗaɓɓude yeesoma teddugo ngo ɗum ne komi laɓɓinanɗoma ɓerdam komi laɓɓinanɗoma comcam komi laɓɓinanɗoma jondam gonirmi ɗo ko yidde ɓeydi toradema ganniyiɗo ɗeɗo gueɗe noon so wallinakima dañata hebde fandare ma ɗum waɗi musta'inan bik ɗum waɗat ɗaɓɓi ballal e maɗa saabu ko sembe ma e hattan ma tan wawi toon nawdima woodi ko ewnimo haalde makko kanko jeyaɗo allah o wimo pewɗo e hadara jomiraɗo noon riwat cheytane ɗum waɗi o wi audu billahi min alcheytani irrajim nden o wi audu billahi min alcheytani irrajim cheytane doguimo
ba ngad ni mo fatihatul kitabi fatihatul kitabi kañu won trajectoire mo ena nawa neddo e hadara jomira dewal allah e gotal sellata so fatiha arani te arkanul ilahiyatu dhatiyya tawre ban ko e dal fatiha sa namni ma yoga yimbe ayi 5 piliers de l'islam holno fo rew bi ma ngi joyi shahadatu la ilaha illallah as-salat sawm hajju baitallahi al-haram be ida zakat de gi joyi ngoni 5 piliers de l'islam jomira do subhanahu wa ta'ala de wadi kanko ne gede badde sababu hawoni allah ni ngon piliers ji ngamda de do alay sago o jogi to dum so jogaki do wawal wonda allah allah woni allah woni ar-rabb woni ar-rahman woni al-malik ni do biete arkan ilahiyatu dhatiyatu de do inde non kanje fodi kawri ko e der fatihatul kitabi wodi non ko sawndide ko biete arkan ihada suuda e der majje woni al-awwal al-akhir al-zahir e al-batin kala ne hete do fewde ja lawu subhanahu wa ta'ala il faut holle de do gede dum wadi non neddo o jangina fatiha waqtu do fuddoto wirdude o wi bismillahir rahmanir rahim wa hali ar-rahman wa hali allah الحمد لله رب العالمين وحالي الرب الرحمن الرحيم وحالي الرحمن ملك يوم الدين وحالي الملك ودي سنتسكي ما حديثه وانا عرضه لني سو وي الحمد لله رب العالمين جومنا الله سبحانه وتعالى ويرك مكتو دمو نانا يتن ونكوي عرض ان وين هذا عرصيب جومنا مبيدا نون مين هاجم كل يمكن ندار توتو مقصد وقو مبيدا مين هاجم كل دين الصراط المستقيم هاجم كو يافتونم يلاول ما fottingol cellugol pewgol ngol o wima sirataji ɗi noon eɗin ɗoko carafour a wi ina sirata moustaqima ali carafour assirat mo ganduɗa ko almahdoube alayhim o moni assirat mo ganduɗa ko abdalin o moni joni noon ƴewmo jiɗɗa mbiɗa jiɗmi o sirata alladina an'amta alayhim lawol ɓen ɓe ganduɗa a jippini e mabɓe nema ɓen noon min annabiyina ko annabaɓe allah wa siddiqina e gonduɓe tabiɓɓe gogantagu e lawol allah wa shuhadai ɓe allah nayi pittali muɗum en taw ko dow townude kongol dine allah wa salihin e dendagal limeteɗo ko moƴƴo ɗum waɗi allah jaabima e alqur'an o wima wa hasuna ulaika rafiqa kawis allah ko yonni sete mo ganniɗa yadude to hadara jomiraɗo o ɗum woni fatiha tun kitabi o sa janggui fatiha noon jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ewno ruub maɗa o wima pewɗoto allah ma looto ma laaɓa ma ñamto ɗum waɗi tottoɗa istigfarul qayyumiya astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayul qayyum alhayu e alqayyum sernaka golloɓe ɗasraɓe ɓe mbiyata hayu e qayyum kañum goni sultanul asma'i ɓe inɗe ɗiɗi so inɗe allah ɗe fof ndendino camanɗe jeena e jeeneɗe sinno ɗe mbaɗanno lamɓe ɗe ganduɗa ko ruwa e nder inɗe he ɗe gonata ko hayyu e alqayyum ɗon noon ko wajibe jomiraɗo o alay saago o wona hayyu alay saago o wona qayyum alay saago allah wona guur mo mayata alay saago wona tabiɗɗo mo gasata wona dumbiɗo mo gasata ɗum ko alay saago e allah ɗum addani ɗeɗo inɗi ɗiɗi waddede azim o ɗe ɗowi astahfirullah o sen mbi eɗen carhina ko mofti e nder astahfirullah e gaywita saabu ko heewi nan hen mofti gila e alif o komi mbiyata alif raful gufrani faful falahi raful rahmati ɗen ɗofti allah ismul jat e zati o ɗum waɗi so neɗɗo jangtima hen kongol gotol ko menno wadde bonande fof allah yafima wadde inɗe ɗeɗon ɗofti astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayul qayum so waɗi hen ceɓe capantati o paari kanko neɗɗo o wawde waɗede recevoir to bureau arrabba par ce que koto arrabba o fayi ene wayno lamɗo so noddima président de la république so noddima wona comcol foof sellata jaara toon wona sifa foof yooƴi garda toon annene mbaɗa astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayul qayum beele so tawi jomiraɗo subahanahu wa taala o bismimama ma yiide no hani yiirede maw welema o wiye maccuɗam oɗo deke ko tedduɗo saabu arino foti ardirde sa janggui ɗum e gayni mbiyeɗa noon jehowo ƴewide lamɓe fodɗo ton allah ɓi alay saago daña ɗowowo alay saago daña ɗowowo ɗowowo oɗon noon ko secrétaire makko woni chef de cabinet makko woni nalaɗo sallallahu alayhi wa sallam nalaɗo o sallallahu alayhi wa sallam omo jogui maratibe uji e darajaji e bureau ji ene kewi kono so felti nawdema to hadara jomiraɗo alay saago o ɓorno wutteji makko nayyi ɗiɗo o wona alfatih lima ogle o wona alkhatim lima sabak o wona al
ناصر الحق بالحق هون على هذه الصراط المستقيم. جيت غني ندير صلاه الفاتحه براق محمد الهادي الخاتم لما صل الناصر الحق بالحق على هذه الصراط وين دي جوي ان دي ديرو جوي بار انكون حضر جوميلارو كان ونو يمرتبه الهاوت هاي غوت اندانوم سونا نلا الله ما تشود ان وني مقام سر دي جوميلارو اغيتو مرتبه هاوت اري الهاوت النبي صلى الله عليه وسلم اغو مقام سر اري مقام روح تاغور وداي الله دي امي الهوت اري جبروت نلا امي مقام روح اري مقام نفس دي الله امي جبروت اري ملكوت نلا صلى الله عليه وسلم امي مقام نفس اري قلب ديو امي ملكوت واري ناس كم جوي الله سبحانه وتعالى نلا امي قلب اري عقل دي ولي مبير كو سر روح قلب نفس عقل غير ديرو جوي ساوندري تي هاوت لاوت جبروت ملكوت اناسوت martaba jido joy non dido ngono kulhu wallahu ahad ciama yami joni yen njangu duaw bismillahir rahmanir rahim kulhu wallahu ahad hayato nduoden melden holko wadi bismillahir rahmanir rahim no wade e sutayis suratul ikhlas no wade suratul ikhlas ko taban nay e jeedi di harfere bismillahir rahmanir rahim ko sa po jeena harfere so tawi bismillahir rahmanir rahim wa arani allah rabbe hen o timmata ko wari kala ni wiya janganen ma men suru ikhlas wiete mbadde hen bismillahir rahmanir rahim parce que basmala to arantil timada jonon qul huwallahu ahad tan woni ko liman no den do ko hadratu zati tawi qul huwa ko daraja woni haahut ay ko qul huwa a anda do heedi ay woni hen wodani allah ahad ko daraja woni lahut allah samad ko daraja woni jabarut lam yalid lam yulad ko daraja woni malakut walam yakul lahu kufuwan ahad woni nasut ɗum ɗo noon allah hokki e nder jaati muɗum hokki heen e nder annoraaji muɗum ɗum ɗo o rokkiri ko ɗo salatuen ɗo gollude ko ɗum waɗi jannga salatul fatihi aan mbaɗo wasifa o so a dañi heen jaɓe capanɗi joyi nelaaɗo allah nana sallallah alih sallam nanngae junngo ma wuri ma ko ɗah woni bureau arrab en teskiima lasime o ɓuri teddude e tijaniya kanko meho on waɗa neɗɗo o tijani en ene sellanma e lasime wadde salatu alan nabi goɗɗo kono sellata e nder wasifa mbaɗa salatu alan nabi goɗɗo mo wona salatul fatihi fonction o woni mo jiiɗa par ce que salatul fatihi o koko nawanma hadara jomiraɗo alay saago e nelaɗo allah o wona alfatihi lima wuɗo alay saago o wona alkhatim lima sabaq donc timminta ko ɓennuno ko foof alay saago o wona annasiril haqqi bil haqq alay saago o wona e haadi ila siratikal mustaqim par ce que ihdina sirata almustaqim mbimta joni noon so wiima ko ɗo woni bureau arrab bureau ko damalgal ɓuddotortako noon ko kod woni e maggal kodo ko subhana rabbika rabbil izzati rabbul izzati tawda subhana rabbika rabbil izzati udditu damanga sa jangi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ay damanga serta so damanga serti nata der wana wiide la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah so tawi wana tijani ya biddata firtata firtata ko dewetedo e gonga ala so wana allah baado wana tijani to banggue sharia la ilaha illallah fitara ko deweteɗo e gonga ala so wona allah la ilaha illallah tijaniya noon goto hen foof jiiɗa goɗɗo firo hay sa waɗi ujunnaji temedere hay goto hen jiiɗa goɗɗo firo garwaniɗo o tan firata goɗɗum ala so wona allah par ce que ruhu o so jomiraɗo o bismimoma tan o majjat kanko neɗɗo o natta ɗo wodde heddo allah soufiyan ko ɓe mbiyata ida dahara alkhalq ihtajaba alhaq so tawi tagore ma a tini aɗa wodi tan allah wirno kejara placé noon an ay hat walla allah sa naati bureau arrab noon a tayat a montor heddo jomiraɗo e godon faago muɗum wali sa wi la ilaha illallah firtata goɗɗum ala to wona allah keddi ɗi noon ɗin ko bureau ji mum bangue a haaliɗi so ɓuuri temedere aɗa wawi tayde sababu hadaramo haala o ɗum koye nder wasifa so timmi temedere mbiɗa yaltuɗo natirɗaɗo wona ɗon yaltirte to waɗi damal ngal jaltirɗagal sa timmini tan a puusama ɓe tawɗa ɗon ɓe mbaɗani holno mbaɗɗa ha garɗa ɗo joni e oɗo distance par ce que distance o ko hijabe uji ko anduwaruji ko andoraji kewɗi ma hen gar hen sababude ko mbiɗa nane lahul makamatu ko ɓe mbiya holno mbaɗɗa ha garɗa ɗo mbiɗa jaabiɗaɓe min addimi ko sayyiduna muhammadur rasulullah ayi ene koye mbi sallah ai sallam ɗo joni e nder wasifa wiyata noon so tawi ko wasifa mbiyata ko alayhi salamullahi holko waɗi noon tahiyatuhum fiha
salamu parce que kongol ngol tongol halatu salatu waaw woddu ton do won non wana place jooda do kon hadar joomiraado a waawi de sallallahu alayhi wa sallam a waawi de alayhi salatu wasalam mbiyata ko alayhi salamullahi jaabogol jaabo malaikaji ɗum waɗi ɓe mbima ya sifo mbele aɗa andi seyiduna muhammadou rasulullah sallallahu mbiɗa wonko ganndume makko ɓe mbima holko ganduɗa e makko mbiɗa allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqouti silmutahaqiqati lhaidati bi markasi lfuhumi wal maani ɗum ɗo mbaɗa andi ɗum e makko ko martaba e nder martabaji neraɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbima hol goɗɗo mbiɗa o nuril aqwani lmutakawinati al adamiyi sahibi lhaqi rabbani oɗo ko martaba ɗiɗi ɓiijo e martabaji neraɗo sallallahu alayhi wa sallam albarqi l asdai bi musuni l arbahi l mali ati li culli mutaarodin min albuhuri wal awani ko martaba e martabaji neraɗo sallallahu alayhi wa sallam o nurika llamii alladi mala'ata bihi kawnaka lhaid bi amkinati lmakani ko martaba naye ɓiijo e martabaji neraɗo sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim ala ayni l haqi llati tata jalla minha urushu l haqaiq ayni l maarifi l aqwami ko martaba joyo ɓiijo e martabaji neraɗo sallallahu alayhi wa sallam siraɗi kattami l astami ko martaba jeeɗo ɓiijo e martabaji neraɗo sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim ala talati l haqi bil haq al kanse l adam ifadatika minka ileyka ko kalan ɗen nane minka ileyka ihatati nuri l mutarsami on martaba jeeɗi ɓiijo e martabaji sa ɓatowo jeenayi o coomorɗa hen haaju ma mbiɗa mbiɗa andema ko gueɗe jeenayyi ɗum waɗi en yamira janngowo wadifa kala de penɗe jeenayi gonɗe e jawratul kamali ɗe kala hen penɗe ɗo jaɓɓe so woni hen way koto escalier mo natata e nder ruhu neraɗo sallallahu alayhi wa sallam kala hen escalier mo ari yo tawnu wonɗo immi o woni koye ɓennude deuxiéme page o ɗum ne addana neɗɗo o ruhu muɗum yawde yettade joomiraɗo subahanau taala ɗum waɗi ɓatowo jeenayi o mbiɗa salatan to ardifuna bi ha iyyahu a ñaguima allah yo allah juule makko julde nde ene wona sababu ha gandama kanko seydiɗum juulɗo alam chuhude ɗum ɗo woni wadifa nde woni gollal muɗum woni en ƴettuma ɗo ene nawma to joomiraɗo subahanau taala en kaalino lasim ñabbuji ɗi safratadi wadde hadratul jumati o ko oɗo gobata neɗɗo o oɗo hokkanma mbaadi wonɗe tijaniyanke neɗɗo mo gollata hadratul jumati o wawa dañde leelewal tijaniyanke andore mum o wawa jiiɗomo fof anda o ko tijaniyanke won annoro gonɗo e nder lawol tijani o heɓoto tan koye hadratu jumati ɗum waɗi ko allah wiyatno sibratallahi ko jiya ton ko ɗum ɗo ko goobu allah wo man ahsanu min allahi sibratan hol fof ɓurɗo allah yodde goobu kala neɗɗo mo jiiɗa ko woni moƴƴo o woni moƴƴo o woni moƴƴo ko fof so wirdata lawol tijaniya sa yiidimo e mawɗo birdowo e lawol tijani sa joƴƴimo ɓe ɗiɗo ɓe tan ɓe ceerta to bangge annora ɗum ko aadi allah noon allah waɗiri ɗe gueɗe noon ɗeɗo gueɗe noon ɓe gonɗen ɗo e haalde yettode woodani allah yettode woodani allah ɗeɗo gueɗe ɓe gonɗen ɗo e haalde sen dañi hen seeɗa e gooɓanɗe on noon tijaniya ene woodi lawol baraji nadde aljanna tan ɗum tijani hen ko fof poti hen lawol baraji a nangui tan a naati e nder damana mo haalanno o a wino nane ko damanu hayrul wara wonde asulul muridina wal awladi wabnuhum ɗum ko damanu hayrul wara sa nangui lawol tijani hen nanguɗa nde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam koye defanima an nanguɗo o e ɓinguel ma joom suudu ma ese desanɗoma emo desanɗa ɓe foof ko aljanna bay sababu ko nanguɗa lawol ngol ko ɓawde kadi ɓe gañani sirruji moftiɗe e nder lawol he ko kalten ɗo ko wiyete yettade allah e andude allah e heɓde jaasi nelaɗo allah sallah alih wa sallam ɗum ɗo ko almudagal gongal moftigal e nder lawol he so wonano tanon seydi chamhoul fouti radiallahu anu ɗum arataɗo sabu lahul maqamatu inda allahi lam yaraha ahadun cheikh nama tijan radiallahu anhu omo jogui to allah gueɗe fittandu meeɗa ɗum yiide kanko hoore makko ene jogui ko anda e hoore makko ɗumadnimo wiida lam yaraha ahadun siwal moustapha so wona nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ala jiiɗ ɗum kadil bariyati ɓurɗo moƴƴude e windere holko waɗi ɗum jeyaɓe allah hewɓe naati e yidde dañde ko kalanɗa nane e nder bowi ko ko wiyete haqiqatul muhammadiya woni gongara e gonga nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam waɗi gorko ene wiye abou yasid al bastami radiallahu anhu to iraq o rewi allah ko heewi e duuɓi o golli suufiyankaral makko ko heewi e duuɓi o muti e nder maayo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ha waɗi jamanu o ferti guita makko o sikanno ko heeɓi martaba mo kalta ɗo o nde o ferti guita o tawi heɓani o wi waqaftu alal haqiqati muhammadiyati fa ida bayni wa baynaha sabuna alf hijabin min nour law danawtu wahidan min tilka alhujub lahtaratu kama tahtariqu lsharatu ida ulqiyat fi nnar
bo min Abu Yazid minati e der maayo neraado Allah sallallahu alaihi wasallam yewde gongaray gonga neraado Allah andude haqiqa makko fu ha cikkumi mi dañi de uddimi yesam ngartumi e haqillam yewmi tawmi do narimi e makko do ko timmi e makko go hakkundam e haqiqa on wadi capandi jeedidi ujunere barrage hen barrage hen fof ko lumière ko annora somi badinoma barrage hen goto mami tayi no mbi ittirta lebol beddoda dum do hatande lebol ko no tayi tan so badima hen barrage goto don tayam ni rabbi allah wa anhu e imam junaydi beddo dabbi martabo be je hebe god kono kambe ne be jettaade dum wal shahna amti ya rabbi allah wa anhu dew nati e nelaato allah sallallahu alaihi wasallam ha martabo makamo sumimo yeso e tiagal ko nangé hinnaga do les do ferti gite mako adi namnaade o wi ko a wasala kuna ahdum min al awliya mbete won jettido do do ndari do won jettido do goto waliyaabe Allah be nalaade yuma he goto yettaaki do ndari da do wa amma shaykhani yani cheikh abdul qadir jilani e muhyiddin ibn al arab al hatimi be do faqad wasala ushur al maqami do ndari da do sa fetti dum fetti sa de ndani he de ngari ha do asab bangal ngari ha do fa galaba mum tajalli lelawal annor magamo sumide fa madha falam yarji'a en nutiti en jettaaki makamo hakke jalbugol e nelawal annor dum wadi baado yettaade dum wadi non ko cheikh amadou tidiane nyaagimo wiimo jinni ko dokkaami ko hay goto meeda yiide ko hay goto meeda bandi o jofanimo non kongudi diido di halanimo nan toto mashahid sayyidi ali al-harazim wonande jiddo yiide halulaji di nalaa ɗum wiyamo jaggu ko mim ko ra ko ba ko alif ko lam ko waw ko zayi haalnima ɗiɗo groupaji ko siruji goɗɗi cheikh na amadou tidiane sharibul fatimi radiallahu anhu aywa ko dokal allah ko jurumderu allah ko nelaaɗo allah wino sallallahu alayhi wa sallam ana innama ana rahmatul muhda min komi yurmede tan neldade e nder fagore he yomi naftore on sirru noon on sirru nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam totti cheikh na amadou tidiane yo yaa o saram e nder fagore he mbele enen naftoroɗen nelaaɗo ni no dañiri koolaaɗo muɗum no wiye cheikh na amadou tidiane radiallahu anhu woni cheikh na amadou tidiane radiallahu taala anu dañ koolaaɗum no wiyede no wiye seeni cheikh omadou fotin radiallahu anhu addani en saabu o duwawo mo duwiɗa nane ya rabbana bi seydil aqwani bi sirrikal makmuni o duwawo siwta ko duwawo mo seydi mouhamadoul habib ibnu seydi a cheikh tidiane radiallahu anhu yamirno seydi ahmad asam huuni yo duwo waktunde ɓe juuka o wi bismillahi tidi duwa e sa heeɗima siyaguji duwawoji tan na andu on duwaw noon haɗi ɗum wawde naftorede no jiɗiɗɗen ni koko itta e makko fo heewi sa foy goo bindon itta hen hande o wi bismillahi abtadi duai wa mahrabi ileyhi waltijai hamdan lahu bihi alayhi minhu wala yafidu lkhayru illa anu wa bisalati wassalami abada ala alladhi bu'itha linnasi lhuda muhammadin almustapha min khalqihi walmujtaba lahu min ahli qurbi o wi ya rabbi nasaluka bismi dati wa billadhi hawahu min sifati dannagal asmaullah rusnanati ko inni innede o wi bil adami alafhami min asmai wa sirrihi almaknuni fi aliyaika wa billadhi jarat bihi alaflaku wa khada'a biqadrihi alamlaku a'ni ismaka alazim alazam ha o haali innene ha gasi ko fulu lombaɗe ɗo ko ɓe cortu ɗum fodde sappo goo bindol ɓe cortu ɗum sera coroɓe corta ɗum ɓe cortu ɗum ɗum waɗi ɓe mbi o jokki jogiɗo duwa o fo rewat hen tan ko adou ko ya hayu wa ya qayum taqdi hawaiji wa marum ko lombiɗo ko noon ɗum woni ko sotta ko sotta ɗo ko ɗum seydi chahuru fuɗi radiallahu anhu natini sidi kal maknuni sa jiime duwa he saɗa andi ɗum ma andu namayren hen o winde ha fewi sa anda ɗum a andata ɗo woni ɗi he lamderagal makko e yiddemo fuutankoɓe e jinguere makko e meɗen addanimo artirde ɗeɗo gueɗe e nder lawol tijanie sonno wonano oɗo sirru mo kalten cheikh omadou fotin eɗen gandi silsila makko gadi rokkudemo lawol tijanie o woni tijani grignande hen joni honko ƴewoy goɗɗum e nder lawol tijanie woni ko kalan en ɓe nane lawol ngol ne waɗi won gueɗe goɗɗe moftiɗe e nder maggol ko jiiɗa yurdu tan e duwade ko jiiɗa yaade aljanna tan wonde alliyanke laaɓɓo wonde koolaaɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam wonde nafoo aduna el ahara yaha ha wonta nelaaɗo allah ha wonta cheikh na amadou tidiane hay goto wona ha nelaaɗo allah
agora o ano nacional de lá como outro agora o ano nacional de lá agora o ano tá na lá como é um outro pro um time como jogo não como missão como jogo não é desse lado dia lá lá na hora o hacker tem ele gosto de ele só tá vivendo um selli já me deu deu ele nem selli só ganhei na lá jabar ko geda jam don jafo don hal ka baro juusi tara sadaha min al halwar ban yadaru wa sunnatu al mudammar gharra usadiatu tara sadaha min al halwar ban yadaru wa wirdu maktumina yutla ala hilatin في غرب افريقيا يهدوك امره شيخ مرفوتي يكفي الرماه دليلا عنه بطل يحمي الجواهر حصنا حوله صوره ترى السفينه في الطوفان جاريه نحو السعاده لا خوف ولا خدر لادم وسعيد فخر فوت به واهل فوت به فاقوم بافتخاره شيخ مر الفوتي في مصر سابق فرسان اليراعة في مدمارهم فأتى رأسا وهم مدروا فنال سيدنا فوزا وأقنوا بحجة من الهدى القرآن فانزجروا شيخ مر الفوتي سلاحه العزم هو القرآن قاعده والألمائية والسيف والأسر في فتية وكهول فوت أنجبهم أسد الورى وذوي الأحلام إن قدروا تمضي العصور وما جاد الزمان بها بمثلهم إنهم في وقتنا نذروا لكن آثارهم في البعد باقية فالسالفون هم مرآة من هدر مرآة من هدر